Salamu aleykum, salam. Salamu aleykum. An kam a windori koy. Ko mi tindino, ɓe mbi sa jogi ɓinngel ma nawa dingiral to o totte couche. O ko gurɗo ko maayi. A windori. O. Mbedditaani ta ummoto o. Ijam. Gos. O ko uurata ko, ko ɗum waɗi mo. Ngoppi sangara e njaram ene buɗum fof ko bone. Aɗa waɗa no wela, aɗa waɗa no wela, aɗa waɗa no wela, pina ñalawma gooto, ɓernde ma taƴa caama e leydi, ayi. Ɗo jooni, ɗo ñolata. Ɗo ñolata. So wonaa mi waɗana Allah, mi loon ma. Salamu aleykum.